kita majunne balle jara malabira Baba girasi Baze kukirasi Mama girasi Nafi girasi Onko bobo ma Ubagati tigirasi Baba baba ya baba labi girasi Baba bebura bebarga Baba labi girasi Ota jaga bebe yara limi Yaga bebe bebe tuba Nizal bili yaga bebe sajodi wo Dura wakila bata legali Nizal bili yaga bebe wo Allah rebi yaga bebe Jama TV avec vous, jour après jour. Lion. Happy birthday, DJ Lamzo. Salam la famille, retenez bien une seule date à retenir. Direction le 21 septembre, au Maison de la Culture du Dessert. Anniversaire DJ Lamzo, Jama TV, artiste invité, bébé Aïcha, la reine du Mamaya. Numéro de téléphone on va 70 353 28 42. Au numéro de téléphone ma con Kalafala de me contacter. Kalafala de préventif de 3500 francs. Jour au 4000 francs. VIP on va 5000 francs. Auto go tout ça collecte. Anniversaire DJ Lamzo. Mon audit association d'info, groupe d'info, mon audit série d'info. Donc est tout est le 21 septembre. Auto go tout ça collecte. Melenga yu d'info menterto. Awa DJ d'info kani no dita. Avec DJ Lamzo, ressortissant de permission faut kani no dita woni be kundara be mali be metili be dalaba be mamu be kindia be labe be fono no dita. Donc est centre culturel tout est sec. Auto go tout ça collecte. Amin dobi il faut qu'il Voilà, salam alaikum mi hiwro ma kala inde mangi tur mum mi lando soni fo no jang awa hare men kadi men hewti e jang ko plateau men do ad 224 DJ Lamzo te do ngandi tous les mardis ko ni yarata émission man dawarma vraiment chaque mardi ko do watta do e Jama TV sengi wi don tamine wana sundunga Jama TV en accala e goto wana PDG on do en accala e goto be kala ma ananda horma no joji hino golla Jama TV iden samni mo foto wana se den accala e goto sengi wi don samni wala nenyida men e babira men e kayra men dal en accala e goto be ke goddo ala hebata wa nene goddo hebata wa baba hay on salminama babira ben fo e nenyira ben fo en salmini be foto wana se da en accali hay goto mum sengi wi don kadi salminen kadi banda warma vraiment no wali non nawni ko obitaji kam kadi ye way be toron go be Allah yo Allah dikkimbe be arta be kontina golleji mabbe be kay goddo yelanta ko hore mun nawnare te mo yida o nawnare ji hino dudi surtout ma non wadani ni e palion no tampini be moja kono afaji di yadra sengi wi don kadi wona anda warma no be sokabe surtout ma wona guinéen ben haytina biddo hayti wana biddo guinéenjo kaso hida e goto hida kaso ko si Allah ukima mum si ukoda mum walla sa wadi betis manda warma kama koda si ukoda mum kambe kadi de way be toron golbe Allah yo Allah yaltimbe be arta be continue golleji mabbe ni parce que ala goto yelanto do hore mum kaso ala goto kadi nabo hidowo naban kaso parce que buyno do hino jodi tawai buy hino ton anda ko no nabi dun ton harano adi fréquente manda warama onno joti goddum walla onno wadi goddum be ara be dokka on fo be naba siminal ma o tawaka
enen fo e yahay surtout mana wona ɗi téléphone ji wona ɗi yeede joni téléphone sa sooda téléphone wakkilo yaa ko magasin sooda téléphone ko seeɗi o ko seeri ɓe jonnama facture no ɓuri téléphone occasion ko laawol anani ko ɓeyni kon occasion e plainte seedata occasion e plainte ɗum noon seedata kono occasion min si mi andama walla nga andalan en fotti min mi armi yama on téléphone ɗo walla en immi ke yeeyi ko téléphone ji ɗi yiyete ɗon surtout ma noon wonnan ko ɓenta ɗon ko lobani ɗon sen immi ke yeeyi ko téléphone ji ɗi yiyete ɗon andari wonɗo yeeyi ko yaas fi oɗo yeeyima 20 000 téléphone ɗo jaro 50 000 ko ɗo yeeyima kon a soodimo ko tawma ɗo wo haray hiɗa andi ko a waɗi ɗum ɗon hoorema kala hunde nde watta o wakkilo nde heeɓa kaydi walla wakkilo a sooɗa e place manɗa warma vraiment o ɗon sabu téléphone goɗo ittali mo ɗon sooda ko asiri joƴƴa téléphone ji ɗin par ce que so a daari boyi ko téléphone ji wona nanguireje ɗo walla téléphone ji ara ko hujjanoɗi ɓe yitama tawa anda ɓe ara ɓe loɓɓe waɗama localisé ɓe nanggama joni noon Allah no andi tawa fi on téléphone ɗon a anda fi mo mais ɓayno Allah waɗi ko an soodi occasion a soodi jogo goɗɗo mo a anda hono darto hay arɗa yiɗa kanko yeeyma so inni o yeeyalima a watama nanggol ma par ce que on toni a ala firde daranda hoorema e hollay ɗum ɗo ko kanko yeeyma ala nden firde kono woni nden firde o waɗal contrat entre mon o jonnalma kaydi kono andita ko kanko yeeyma so inni o yeeyalima ala a perdi ko ɗum ɗo waɗi kala ko waɗen attention surtout ma no waɗa ɗum ɗon wona yimɓe buyno hullitade ɗum ɗon yimɓe buyno hullitade surtout ma no waɗa enen guinéen ɓen ɗo buyno ino heewi ko prison ji surtout ma no wona anda woɓɓe go naari ga ɓe sikka ɓe feƴƴino ɓe Europe walla ɓe feƴƴino ɓe nokku tawa hineɓe ko 100 métre ɗo sa wari ko siɗɗoma a yalmo woni ha ɓooyi a yalmo ono dalamo inde mo hima ya nokku goɗɗo yaltu enquête a ya ko 100 métre ji ɗi daara ya enquête a ko politique ji fiya wawa yigo siɗɗo ma o anda vraiment oɗo ko honte ga woni walla vraiment ko probléme honɗum heeɓi par ce que buyi andata ɗum surtout ma noon kadi wona joni carte d'identité ji ɗin conseillé ji ɗin ɓe change de joni ko conseillé ji kesi wona waɗede te ɗo yini ni noɓe woni waɗirgol nini noɓe faala waɗirgol fiyo lendin par ce que a daari wonna ni juste moto ji ɗin kadi buyno nanguede ɗe anda hoorema surtout ma no wona enen guinéen ɓen ko enen woni gollugol ɗo taxi moto ji ɗin ko noon taxi moto kala neɗɗo kala ko wawata gollugol wakkilo jottoɗa kaydi ji anda hoorema matɗi légal surtout ma noon kaydi moto ma on sa ala permettre jottoɗa kaydi moto ma on ɓe anda vraiment o kaydi ɗo ko anje oɗo par ce que ni enen fof eɗen andi enen wuro ɓen ko talol ɓe kala ko yiiɗa o ko guyre feƴƴay ardinen kadi hakkillaji e men surtout ma noon enen jottiɓe ɗi motoji haray ko noon yarda haɗa sen iwi ɗon hiɗon andi hande ko mardi ko ma welnane moɓɓen e paquet koy e makko baɓɓen te hande noon inchallahu ko ma dogen ko rétroji seeɗa arten ancien rétroji ɗin seeɗa par ce que ko ma jama on andita vraiment ko ñiiri kawa ko niɓɓiro welirta hara systéme on DG maydaren tantinga binta laali so arten ko plateau ad 224 DJ Lamzo
to waɗay inde mi ƴettay ɗimmo manda ko ɗimmo manda ko no haray ko ceerno wiji vraiment o yi clip on c'est extraordinaire clip on labama foti pedigo minata on goɗɗo mais noon boyi wolino kalike mais noon ko noon andi hunde kala nde defɗa o wakkilo defa hande ɓenda kono neeɓi o kono neeɓi sa yadni clip hande woni ha ɓuuɓa yaddani clip wakkilo on clip mottoyta heeso ɗon haɗa no ɓuuri feƴƴi ɗon kono noon a feƴƴi ɗi yarata kono ta waɗi oɗa taw ko waɗa ɓuuri a hawji haɗa a bonni quoi haɗay merci beaucoup wona Hadja Binta Bande Colobane kam ke tamni on foto na seeɗa samne no wona Kadjatu Togo ha ɗon e prési on ɗon e ŋaccala e goto ɓe anda warma vraiment no jooɗi no darde émission ad 250 DJ Lamzo so ngi ɗon e samne wona Garan Wuri Garan Wuri kadi Colobane tokara PDG on ɗo kanga tamne no foto wona seeɗa e ŋaccala e goto samnen kadi wona Grand Alpha duguntuni Mali yemren e ŋaccala e goto kanga samnen foto wona seeɗa samnen kadi ɓanda warma vraiment ɓe jooɗi ɓe suivde Jama TV wona samnen kadi wona Massi e télé wuri haɗay kamɓe kadi ɓe mari le 3 août concert mboma ɗo e Dakar honto watta Douta Seck en face marché Tillal haɗa inchallah le 3 août paddidema 19 heures haɗay fof no habba inchallah concert on enen e mboma waɗɗo ha yonate ɗe gandi inchallah o inni o no woodi pijjanda warma vraiment ɗi o préparé ko neñanden o waccitede ɗi inchallah ɗo e Sénégal yaño nini mo yeehi Europe kono balale tura on inchallah so arti o halna en ko on honno wadno ton ha hawti ɗo e ko adamniren kon ko weli kon laganni no gaddira ko weli moƴƴa après si soboreji accitnala ligne on seeɗa accitnala ligne on nodda men ko 78 106 82 38 78 116 82 38 noddo men en direct wawi yewtugo ɓayɗo gandi ko fi mon mi woññeɗo ono kay ko fi amen wona ɗon ɗo ka ko no yarata so giwi ɗon samne wona Djibi Kosi le grand Djibi Kosi sere Madina Wulali samne ɗon photo na seeɗa ŋaccala e goto haare meɗe yiide wakkilare nden e waltagol pay ko mon kum DJ Lamzo te ɗo gandi DJ Lamzo ko fi mon chaque on ɗigi waɗi hewale o garay waltuɗo on ɗigi sutene on ɗigi par ce que ko waɗi minen kadi ko hono men mari ko hono kadi min watta mantorgol surtout ma noon ɓe koosi ɓen ha ɓe hamdallahi ha ɓe daali termese e ŋaccala e goto so giwi ɗon ka samne waña Lamine Touré termese kanka samne no photo wona se samne daali ɓe ananda warma vraiment hiɓe jooɗi hiɓe darde Jama TV wa termese e ŋaccala e goto haɗa min noon inchallah wakkilo ɗen le 21 septembre on
anniversaire on te ɗon andi hikka ko bébé Aïssa hoore koosi te ɗon nanni hoore koosi no ko men hino telimele kono noon koko men ko kundara ɗon ko ɗon o jeeya joni ki paddidema o sorti ko ɗon o jeeya haray ko noon yarata haray o noddame ko 78 107 82 38 haray merci beaucoup Dieynabou Mali Sigon ko Mali Sigon menda ko hono Sigon haray merci beaucoup tan men dali en accal dali kala nda horma no jodi hino ndarde Jama TV so ngi don kasam ne wona bawe amen Kouyaté Fass Kouyaté be no way DJ Lamzo min na be ni min so be kon baba te onon kadi o nyettila biddo mon te hila yide piji anda horma vraiment do walidade pay ko mon ko non andi hunde kala gonga mi nani no wala nyama kala jonno wala nyama kala kanyum nyammi no tun haara ko ette ko hayto tun acci damo e mum ko ette ko acci damo e mum abbe kanko o wala fo parce que menen ko me yi ko dum me wolda ko me yal ko me wolda ko me yi ko dum me wolda ko me yal ko me wolda hare ko no yarda hare se ngi wi don samina wana Fatima Grand Yoff Fatima kanga samina no foto na seda hande no langande non wo hande ko hande wada kase quoi kono langande kase angon ko min tunje dum do quoi hande ko be telimile ben burni lang quoi awre telimile onka ara ko no yada hare après si c'est bon après ndarna en donc moto man dawarma wana mo kala photo noddan non ko numéro en téléphone noddeme ko 78 107 82 38 78 107 82 38 noddeme en direct wolon faaleji man ni me wannon parce que ko sammon joƴƴinde men ɗo gonga waya ko waltata haala ƴetten premier auditeur ka si c'est bon ƴettumo ay ka allo walo wa no ay ça va hiɗay jang haray kay samne do wana Prince Diallo Prince Diallo kanga samne do photo na seeda e mo joji do e Medina ri en sawi do kay tamne wana nenan Marema Sy kam ga samne do photo na seeda e ngaccaado kanga be joji do e Kermasar sawi do kay samne wana Binta Kermasar yetten goddo go ligne allo salam alaikum allo oui salam alaikum no way do nge jang madame jam nala ko mo golleji jam to alhamdulillah inna den e tornen bram e tadi ke don o haali don hala permise kamen tigi wallahi gram me hala termise de no way jantu inna den min ko ama julde mi jodi pass canal 4 canal 4 hidon ko honde termise on ko kundara honde termise minni kañ to hudal layde cagisi awa jaka ko ndok gotum fayda doñan non ko parakan ko okay hida andi jibi kosi awa ko kanko wada paren jour anniversaire ngon le 21 septembre hare ko on dowtumo ala problème grand okay joni meden heditama ko mo salminta don grand sina hiɗon weltoma yalla nawru e yeeso yalla nawru on yeeso ɗum kadi wallahi ɗon weltona grand merci beaucoup grand golle mon ɗen no laaɓa ka arno ɗon ka natno ɗon ɗum adduɗo biddalali wallahi on tigi non andi hande min noon aɗo nattimen jitan ko fulawa min on hande ko retro mi faala duɗɗugo seeɗa ko ɗum ɗon waɗi hande ko mami immitina enseigne ɗin quoi billahi eyyi haalay ko merci beaucoup ko gotum c'est la famille nani ara on weltanama walla nawron yeeso mi torkima Allah mi fattikema ok ala probléme wallahi nawron yeeso ko goto merci beaucoup ara on weltana fota ok on jarama ay merci voilà haray ko noon yarta kamɓe kay ɓe jooɗi ɗo e Fass hiɓe darde Jama TV ko ɗum mi haali minni hande wuuri hande lan hawji fof a faami ka hande lan hawji ay ka darnan ɗon jeli sa yon enseigne goto sema ɗum taximani e wono Sekou Ba oya nanala enseigne goto adanalan kadi encore kadi haray ko noon yarta kankadi ɓe jooɗi ɗo e Fass hiɓe darde Jama TV haray ko noon affaire ɗi yarda
sen iwi don samen dal anda warma vraiment mo kala no jodi ko suudu mum hin no darde wana Binta Kermasara kankadi samne no foto ko fans club bébé Aïssa woni kankadi himo tawa e mareme be ngi do ngandi hikka non mareme ko ma yewte quoi te dila ngandi be ni be Kermasara hare be habori fop hare jotta goddo ko ligne wa allo hare kono yata on buida téléphone seeda téléphone on e télé no accendiri wa men noddugal men ko 78 107 82 38 sen do ka tamnen kadi wana Aïssa Kermasara e ngaccala e goto e wana anda warma vraiment no jodi no darde wana odo ona teli charoy kanga tamnen no foto seeda e ngaccala e goto si c'est bon régi may ngatina en ancien on arten ko plateau at 224 DJ Lamzo Fijajala, midoidi fijajala, ui. Model gal monyi bi majala, mobit do mon parki majala. Hebu no dadi dandi dey ma weldo. Fijajala ngande kadi fala fijajala. Mo beno fala fijajala. Lunne no buri lutede. Somde no buri sonkanede. Dalede, pose de no buri fokede, banite de no buri potinede. Mo bena mari jete ne Allah. Mongesa mo moji majala, mo aju mo moji ma weldo, mo golle mo moji ma weldo. Fijajala kombo kadi miji fijajala. Fijajala bombo kare fala fijajala woi anala na ngara bombo dali lunne de no buri lutede sonde de no buri sonkanede nyamine de no buri dalede bonni de no buri potinede woi mi dono de moyo fijajala findine fijamajala fijajala kala no mila fijajala woi Fijajala ko radio liwal yetten godo ko ligne wa allo
allo. Assalamualaikum. Alaikum salam. DJ Lamzo. Wa no way ça va? Wa ça va men quoi. Merci beaucoup, merci beaucoup. Hey, Il a noté men onto. Asalam Grand Yoff. Indenen ko Ibrahima Diallo. Ibrahima Diallo depuis Asalam Grand Yoff. Ah ok, men hitma o kadambo am. Hezbo rap. Ala ben problème nani? Wana no musiki andi fi mama on gal le 3 août on ka. Awa kadi hara kala ita kadi fi dundo DJ Lamzo dundo. Anani? Jona perantide. Sala jabi mi jettete DJ nani? Mi jettete DJ le 21 septembre taare mi jettete DJ nani? Dura sek anniversaire ang nani? Ala problème. Sala jako. Merci beaucoup. Haray ko no yarta kankadi mo joji do HLM Grand Yoff mo noddude wa Grand Yoff en tiala goto surtout ma wa Grand Dakar wana père Grand Dakar samne no foto na ser samne wana AGK Couture ha bodo ramasé jedi wakilo da ba kaydi AGK anga joti ke sen a woni maire comédien do Dakar do ha a jawe pojonji jani taway kontun kayde ala acco ngari herta da ba kaydi dum seeda fi Allah awa sengi bi naka samna wana Samba Grand Dakar kanka e ngatiale goto samna wana King Salaman Grand Dakar King Salaman jama barke samna foto na samna dar kala ndawar mano jodi hino ndarde Jama TV hare on nodde men de ten goddo go ligne wa Allo. Wa no ay ça va ida jang Jandu. ida nangeton ida nodde men onto kare ko no yarda on nodde men 78 182 38 wa mi noddu ko men andire sengi non samine wona kawbala kanga tamde foto na tamne wona Mamadou ha e sire don e ngatala e goto sengi don samine wona beritro ben e ngatala beritro ben hay goto wona wona Ibrahima ha e Lamine ha e Koto Alpha ha e Neneng ha e ananda warma fo be jodi be darde Jama TV wona Mama Acha retro sere hido ngandi ko sere neno goto sere wallindiral sere wallindiral ko kambe walliti Jama on hare kambe kadi be inni tour mabbe on no fudditade le 10 futtoto do ngandi non vraiment sere on enen fo e rewe mabbe ha hande be jogna goddo hay influence akona hay jondabe ko be nay kambe nono ko ngandi te min dun don no weltini lamberde hare le 10 kala ando hino bokkuno e Mama Acha 3 fi touron hare do wa le 10 fudditoto moy le 10 août fudditoto ko santiron face hare ko do watta hare kala ndano jodi contact mabbe tan no dibe wa famude gol ndon sengi mi don katam ne ngandar man kala na man no jodi no darde Jama TV te Jama TV ko fi men Jama TV ko fi fo gon ko e ni gon samne no banda ma vraiment kala no man no jodi no darde e ngatiale goto jette goddo ko ligne Allo oui. Wa no way Jantu. ida jang Alhamdulillah. ina nangi to hida no dembe ngonto Pay kun Samantan. Di Medina. pay kun Samantan depuis Medina ok menen hettima ko no fala dan ko kikede do Okay, ko je mi fala don goto gayne kagi gol. Etu ka Eje. eje ka wa ok ko ni da émission kikede do émission DJ Lamzo Mara me watani on samina tout le sorti dans Samantan. Wuro ko. wa ok lande ka wala allo wa hare ko non hare be Samantan be salminama jodi be kadi do e minnay non darde wana ri 1 ri 9 ri ne foda nga tala goto wan surtout mana wana ridis wana amiridis wana commander ay ti milimi faljay ok jette ngodo ko ligne wa allo no hida jang wa janti ina ngel do hida no dame onto allo hare kono yata wana amiri 10 wana donge Hussein 10 ngaccal wana hay goto kala ndar ma no jodi hino darde wana jangati to kundara kam ka tamne foto na seeda wana jangati to kundara ngaccal hay goto vraiment be ni DJ Lamzo hikka quand même pay ko ma
anniversaire on si Allah jabe walendiray surtout man no wana dura seke do ngani no yaaji mais non ko hunde fof ko sabu de ngande way wargo le boîte hewa hika non kadi koma waden essayade changer ndaren ko onno jette goddo ko ligne wa allo allo wa allo no ay ça va dawalde taw jantu alhamdulillah haray ko en direct wana essayage wana o nodde men en direct so noddi on boyta télé on wa fama digol kono yaara jette goddo ko ligne wa allo haday kono yaata hada hiden trono Hezbo Rap si c'est bon régi mandaje Hezbo Rap atanga plateau mais at 224 DJ Lamzo jatigi an ɗo wayri humpodirde jiiɗo makko ko ganda ko jokkito to so jiilan fi makko acciminda sime humpodiray ko allo mbari comment ça va oui komi muntaga nene ma wari manande nelduka a humpaga hoye andudoɓe tampi mogoɓe fettifaɓe mi yiɓe ka marché hanki hiɓe terma yeyoɓe paɗe ne ɓe soduno mi anda a jonnuno mi landima talandolan a ɓoyi leyɗe porta kono ko fuuta ɓurɗa andude barin a sonki min miɗo ga kono komi mayɗo faydi accu haalugol fenande a wino lan a heeɓi kaydi joni noon o golle dari goɗɗum go heɓaki me iway si Allah jaɓi kan haala maɗon fewa sabu neɓinema natali ka suudu nene ma hani min e hoore am mi anda honɗum waɗi si mat sali on no martirtaɗa jokki puyɗam hey kan wa joni a boni ful kan toronolan ko moƴƴi sela sonko min nami bonɗo ɗo ka wetimiɗo etade fiyo damal onto sa fiji do a leeti buyno humpirate lenton ɓay mi yo Allah dandan yogol hatta ko London jiɗo an ronka lanɗan hino fecca falima rondo ko woni ka ɓerde an kon hino yawti miijo maɓe tampi kono neɓataɓe konta biye ɗo ala tan ka fije a jogoto kaydi heɓa golle sonjorawa sampa biye wonan darugol bildenji addire mi telen kam mi jokkataɓe leyde porto ƴetti watti telen kam mbaɗin yetto nene mimi yetto nene wonan darugol bildenji addire mi telen kam mi jokkataɓe leyde porto ƴetti watti telen kam mbaɗin yetto nene tami leƴƴi gumɓe sikka kotana miɗo andi appel tuyonali haala si ɗuɗɗi ko mere yetto nene ndiyam portoɗam me maka sinaɗan ka robine safari wela musu kono mi yeggitali laggine ɗo mo yiɗa yawre sattay fiya hettu lawol sattay wotta décourage faamu tum portoɓe gono wasineri falete waɗude ɓale huɗaɗo ɗum ɗo mankataɗa andi wakkilo tum haaju feewa mbuɗi futtatame ɗo ya immoto masaku heewa kere so ɗum waɗali min e ma maslako seeɗa likitiɓe yaltuɗa ɗo ɓuyre wi ka maayo ha artino nande frabo ɓuyluti ka maayo ɓe ka désert tono wulla faabo tampine ka yasino ɓuuri tampinede kama yewtere andenta yawi to ƴettu wonane meddi kama mettere ƴiƴan ko mere mbarin yoɓo nedi tama a waɗu doy e yewtay woni ngaɗu ɗum kono sigo sago a ñande womi nelday mani nenan seeday mone joni en jango métro on ari mbari mi noddete nani wonan darugol bildenji addire mi telen kam mi jokkataɓe leyde porto ƴetti watti telen kam mbaɗin yetto nene mimi yetto nene wonan darugol bildenji addire mi telen kam mi jokkataɓe leyde porto ƴetti watti telen kam mbaɗin yetto nene tami leƴƴi gumɓe sikka kotana andarugol building adrimmi telenga mbari yeto nene etele ko gonga te sa andari à chaque fois woɓe ara inna menen ko men boy town ko ɗo men jibina ɗo men jaɗɗi mi yejjiti Fouta te andita hande si ɗo satti bruk a hotay Fouta ala nokku ko yasina ko ma joni noon ara ga yejjita mamirama yejjita papirama yejjita kayirama ɓe anda warma ɓe fo hiɓe waɗma hiɓe waɗma yakare hiɓe hoolorma aade a liɓi ɗum noon fof aade dargo étage ji surtout ma no wona inno ko ayi ko jiwɗo dargo juɓɓen ha konno après an nafata kala ko woni ne watte arden hakkille men surtout ma noon enen ɓe worɓe surtout ma no wona menen ɓe wonɓe anda horma ko darte ɗon jette goɗɗo ko ligne allo no wawi ça va jatto wonande ɗum jatto alhamdoulillahi
me fala wacce min striker kombo allo haray ko non affaire di yarda parce que sa ndaari wona buy aray yejjita ko mum wala yejjita ko gonga nan min to ko ta andi to ko yanda yejjita ko feggida comme ça veut dire ta yeyi gollo wakkilo da waltuɗa moɓɓe surtout ma no mawɗo goto ala wona mawɗo sa wonni mawɗo ma 100 francs janggo a heeɓe 500 kono waɗiranɗa ɓe ko noon heɓita kono waɗiranɗa ɓe ko noon heɓita haɗa ƴette goɗɗo kadi ko ligne allo oui wa no wawi ça va danga jam jantung ina nang hetto hino nodda me on to yoda do Grand Dakar ino nodda me no e Grand Dakar kombo ami Ibrahima Diallo Grand Dakar Ibrahima Diallo depuis Grand Dakar oy me sen hanana direct hande ko en direct hande kay min lang haaldugale ma kenna en direct amel wari jakaro do ande de tele kana ko kankala be woni ko mon ha ko kankala be woni ko mon jakaro tele on ande tan dese wali taw siddo ma do taw nani hare ko no yarda hare mi anda ci woni na kankala be woni ko mon quoi parce que ay affaire no windi en direct hande hiɗen hinoɗen le 23 juin wonɗen mardi mardi ɗum ko hande le 23 juillet ayi ko ñamuɗo andi so porto awa le 23 juillet wonɗen hande ko mardi ko en direct wona rediffusion tega sa ko wona innugol ko wana ɗum ɗon hare ko no yarta so ngiwi ɗon samne andarma vraiment ɓe jooɗi ɓe ndaɗa andarma wona diadian ɗon e Wokam Binta kanga samne ɗum photo na seeɗa samne kala nanda horma no jooɗi noon ndaɗa surtout noon ɓe Wokam ɓe wona Kimboy Dance G Life Boy wona MBJ 224 wona SR Petit Boy surtout wona SR Petit Boy ñama kala kam kay samne ɗum photo na seeɗa kam kay ɓe tawa le 21 septembre on e ɗon e Douta Seck e ŋaccale goto kala anda horma no jooɗi no ndaade telo e ŋaccale goto ƴetten goɗo ko ligne wa allo haray ko noon yarta piiji ɗi ndaari kono wallinda o kono noon nafita so yiɗo on samina wona Moussa Garam Moussa Bendugu samina ɗum photo wona seeɗa samina kala nanda horma no ɓe Bendugu ɓen wona ɗon ha ɓe senguiti ha wona bunaya ha ɓe fanga e ŋaccale goto surtout ɓe maali ɓen e ŋaccale goto ɓe laaɓe ha ɓe pita ha ɓe telemile ɓe maasi e ŋaccale goto wona Seydou Maasi ɓundu kanga samine ɗon photo nase sammin kala nana warma le sortitande maasi on e ŋaccale goto haɗa sisse boréji maydaren publicité goto abbo ƴette goɗo ko ligne allo allo oui wa no way ça va allo hiɗa e jang jam tum no welde alhamdulillah ina nan hedden hiɗa nodda men on to ina nodda men on to Fas kombo ko min Amadou depuis Fas wa ok meɗen hettima awa da fala yaw kan ɗon fulani quoi fulani ala benn probléme nani ok ko gotum ko awkanimo hombo ok haɗa ko noon yarta haɗa minni on télé on e téléphone on waccidir seeɗa on ɓuyta télé on taw si wawi famdigo ko téléphone sa paari ha paari a wawi noon ɓuytugo après a wawi ƴettugol ɓeyda télé ma on fiya nanu ko wolɗa kon télé on e téléphone on waccidir seeɗa haɗa on ɓuyta télé mon on onon toon ɓawa toon ɓuyta télé mon on ɓuyta toon wona télé ami on ga ɓuyta nde télé mon on toon ɓuyta toon haɗa si sebo régi maydaɗen publicité at 224 Dj Lamzo arte ko plateau at 224 Dj Lamzo Diama TV avec vous jour après jour. Lion. Happy birthday, DJ Lamzo. Happy birthday. Salam la famille, retenez bien une seule date à retenir. Direction le 21 septembre, donc maison de la culture du deuxième anniversaire. DJ Lamzo, Diama TV, artiste invité, bébé Aïcha, la reine du Mamaya. Comme quand tu dis le
et tout est sec. Harano woto go tout ça connaître. Numéro de téléphone on va 70 353 58 42. Woni numéro de téléphone ma kon kala fala mo contacter. Kala fala de préventif j'ai 3500 francs. Jour on 4000 francs. VIP on ko 5000 francs. Woto go tout ça connaître. Anniversaire DJ Lamzo. Mono di association d'info, groupe d'info, mono di gadi série d'info. Donc est tout est sec le 21 septembre. Woto go tout ça connaître. Menenga yu di info menderton. Awa DJ info kadi no dita. Avec DJ Lamzo, mais tu sens de permettre info kadi no dita woni be kundara be mali be telimi be dalaba be mamu be kindia be labe be fono no dita. Donc est centre culturel tout est sec. Woto go tout ça connaître. Amin dobi il faut qu'il ha joni jete ko ligne wa allo assalamualaikum. Alaikum salam. Dia Lamzo. Ya no ay frère. Ça va? Ida jang. Masuk kono Grand Alpha ka. Grand Alpha dukun tunni. Wayri mayde na fi ko en wadi wayri mayde. Wallahi kene hodidi ko nani ni. Ko amur asara fi haba ko sora nani. Ko mbajawi ne. Andi ba mena merdenda bo nini ko ma me jinda. Ka. Kono no ay Grand Alpha no welde non. Sawa ida jam. Jattu alhamdulillah grand. Merci beaucoup frère. Vraiment désolé. OK ah déjà no ko no yira émission ko kike do. Awu do sabaha nan labi no fotti la ba. Awa. Awa Grand Alpha men hettima. Oui, merci beaucoup ala pour tout ala ko wodi ko sommo ko minadi gara ko fi enen e sorti sans Guinée ko woni Dakar do ko. Guinée ngon le Sénégal do ko afami. Aha. Ala vraiment koy burtu wattande ila ka hore enen jogi motoji ben. Enen jogi motoji din. Ka hore talo. Ay la wolde dum nani to hila wolde dum ga. Merci beaucoup. Haray vraiment kala mani dogo no moto. Aha. To ni ka fi Allah to bi ka wadu kasse ka hore ma wada pade ferme. Pade ferme Ajo kata ko moto ma gayna wada pade paral pettu wala wada paral soketi wal. Aha. Dogi na moto wala wada san kaske dogi na moto. Aha. Ala sécurité. Wallahi. So do de balde yide balde won nangi motoji non motoji ala wi gol lendi ala mardi ala mekede la dum. De balle ko camion malen je dem be addi camion je malen be woni war gol motoji di. Ayika. Wallahi azim. Jogi motoji mabbe din motoji di be jokki ma sa be jokki te be fulo jogi moto nyeldi. Kayna woni gol cak kon. Afamika. Tellement fus man na grâce na andingol ko kala dal kala man wondi e pi hande kam tay hande accident wadi hande ka pardo ba awro. Aha. Bojo pulo do accident hande bojo pulo wada kaske wada modi pare pettu de mo jogi motoji di giri di. Ay wallahi. Ko nga heli forde fusi fami wala ko. Billahi. Ala putu ko e mutu wattande yilla. Motoji di ka dogi na moto wada kaske ka hore ma wada pare ferme ma geso watta ko yelawol. Wallahi ko da yendo dogi na moto taw wadi patron sekkido walla no wadi andal ma pade landar ma pade pettu walla wadi para soketi wal da mo wondi ko banna no ara di moto wal 6000 700000 la bagade said 800000 1 million so da moto ga ya ronka wadde jet 20000 francs 20000 so da kaski wala jet 15000 wala 10000 so da para la fene wallahi quand même ara ko tan ko dum na na no ro ko lande do donde wa OK Grand Alpha oui hika anniversaire on ko duta sek men jetta anniversaire on duta sek hika ko no ina ton jama on parce que on men so sama yalla tawne ha ko bi de wallahi inshallah ngal do ron yaana ko inshallah hika mi waday yada nyuko ko sobe yalla inshallah o yeme parce que dandi ay pay ko wadi har ko nyaani wono wadi gol hika en change ko no mi anda hare joni jama on aray ko do ko sanso da ko mo parce que sécurité on da ko parce que ko wadi ron ko welalima wallahi ko wadi ko dani ko dum musuma asandu da parce que welalima sa invité yimbe agadi woni wobe secteur ka police billahi wallahi tay jo waray wadi ko hara welalima wallahi ay hara ko yaltu bela ko de afan sikame woni tano ko wadi asandu da ko vraiment hara ka don ko vraiment hara be encourage ba don ko da don ko kadi ko wa OK Grand Alpha la hara kadi kala yawo kan ko hara yaadu kan nedi andita ko wallu gol ma yehi wallahi hara adare so ko wara ko mi yal ko metti do hara metti ko mus metti mus naldo andita ko yawo fe goto sa yaha kadama so ke taga do ka warta goli pour tout saray rendez-vous le 27 Allah wallahi
ok merci beaucoup nedi rek kala ko fiɗɗinɗa nedi kala ko waɗɗa wo nedi yesso ala ko ñakkuɗa wallahi merci beaucoup jarama kala ko yahata ko waɗ nedi ok wa ok merci beaucoup ok merci bureau DG ok bonne nuit jara merci beaucoup ok haray on nani no woddi ɗo noon e fi motoji ɗi te premier fuɗɗagol ngol ko motoji ɗi mati natugolle mum surtout ma noon enen guineɓe ɓen joytiɓe motoji ɗin ɗo Sénégal ɗo wonɓe gollugol ɓe golɓe golligol motoji ɗin Sénégal koye moyto kono moyto ko onnum sen ala réglement ji ɗin fof par exemple wonen ala assurance en ala carte d'identité en ala permis premier so ɗon ko onnum sa itti ari ko 100 000 a soɗi jakartaru ma wakkile heɓa taxe 20 000 paɗal haɓɓetengal wattuɗa ngal ha moƴƴa yaha ɗon a sofi hoorema si ɓe yima haysa ala kaydi ɓeandeta ala kaydi a tanka ɓe nangalima mais joni l' essentiel a ala kaydi a wattake taxi a wattake paɗal haɓɓetengal sa nangama konno wolta si a nangama konno wolta hunde kala ndi yiiɗa ɗo kala ndi yiiɗa ko ya andan fi mayre hare nayo noddanko téléphone o noddemi ko 78 182 38 78 182 38 noddanmi ɗon en direct meɗen ko télé Jama TV hare kono yarta on faami respecten ko waɗa wole kon parce que la andi kadi no woji loi monade addede moto kala ɓe jonnete carte comme genre carte d'identité chaque mois a yoɓay 6 000 chaque mois a yoɓay 6 000 a ganji ɗum ɗon si ndu lewru fuɗɗaka o lewru arode fuɗɗoto ɗum ɗon ko décret wonɗo yaltugol tele ganji ɗum ɗon chaque mois a yoɓay comme genre carte séjour wonta chaque mois a yoɓay 6 000 haɗa kala ko watten ko en moyto anden wona ko men wonɗen gonka min tako rek leggal ko ɓooye maayo wo mba wontata noora leggal ko ɓooyi e maayo wo mba wontata noora haray koye moyto kala ko watte wo anden ɓooye ma juuti e ngotay sa nani hiɗama carte d'identité ɗo ko jaw woodi si a nani hiɗama passeport ɗo ko jaw woodi si jang ala ko ande maɓe koɓe garta biyama si janno woodi ko ɗo jeeɗa si janno ngala ɗo wallahi ma wotay haray waɗen attention moƴƴa surtout ma no wona enen sen iwi ɗon anda warma kala joƴƴino darde télé on ko fi men sita falama walla won promotion siko conci yeeta si a noddi men siko numéro téléphone noddoɗa joni ko min dijalande nodɗa falame waɗane publicité ko télé kala mo nodɗa ɗon e wawi famdigole on tigui ara mi wannama jallale par ce que kon waɗi ta daari kadi ko enen guinéen ɓen kadi woni goma wona o réseau sociaux men hande pourquoi pas ndaare wona o fista on no bunaya men da ono marga ɓe ɗaɓɓitimo ha ɓe yimo te ko réseau sociaux ɓe yimo hande koda maleño wonɗo murtani kay hande ndaaremo hande ni himo yaade France en faami joni noon enen sa awditi placement aɗa faala waɗgo wonɗo noddu wonɗo ko média walla nodda wonɗo ko wonde marɗo abonné walla marɗo ɗo ni on wallama hande a ƴetta ɗin yalta janggo heɓa commande ji haɗa ko wona yaade extérieur walla yaadi to ko ɗin heɓata tawa ko réseaux sociaux affaire o yaari respecté réseaux sociaux on ande vraiment kala hunde nde wattane wo surtout ma wonde joɗɗiɗa salon joɗɗiɗa wona ko piji ko yeyete yeɓete kala ko yeyete yeɓete si a yeɓali a yiyata goto falaɗo koma yaltinaɓe anda vraiment ko ɗum ɗo marɗa walla ko ɗum ɗo yeeta tangui ɗon salmina wona 6 avenir Mamoudou salmina ɗon fotofotana seeɗa gacca goto salmina wona Bobo Dansal wona DJ Yaya daale gaccala gol kala anndana hoorema no bokke équipe aji ɗin ko noon ɗi yarta haray émission on ko ni so yi ko annda hoorema vraiment ko welali on émission on haray meɗen tori on yafuye so wani noon so yi ko weeli on haray ko noon min fara parce que neɗɗo timma neɗɗo ko wonɗa ko hakkundejo ko wonɗa ko maɗɗa hakkilo ko maɗɗa hakkilo ko hakkunde tu watta wonugol a feƴƴitta ko e goto feƴƴitta ko mais noon ko hakkunde tu watta wonugol haray noon wona kala falaɗo waɗugol participer fi anniversaire on fi concert on nodde ko 70 waɗon 353 waɗon 58 42 70 waɗon 353 waɗon 58 42 haray ko ɗo woni numéro whatsapp on so envoyirano message ɗon e wawa famdigol so woni noon kadi ko wawa téléphone faɗɗa yoɓe nodde ta noddi ko numéro téléphone affiche on ɗon 78 on 107 82 38 on ɗon kadi kala mo faala so woni ko min
siko sisa aati siko goɗɗo kala mo nodduɗa ɗon a haali ko oɗo falɗa e waɗande publicité ma on ɓe waɗande publicité ma on no tawa hino rewi lawol kono faaliɗa noon ko noon mi waɗirandama mais enen kadi respecten surtout ma noon yeeyo ɓen jogtiɓe magasin ɗi no yeeya walla jogtiɓe iwilo no yeeya ko gonga yawɗa yaha hatta yeeya mais yawɗa ɗon affaire ɓurta ɓeydugo ko noon ɓurta ɓeydugol okkugol ma doole hande so ni ko ɗiɗo yeeyoɗa a wawi ko tato ha nayo journée a faami gonga noon article kala mo wonɗa o kono wonɗa wona waɗa article ma on ala tawma ɗum noon ko gonga mais noon anden kadi vraiment kala ko watta kadi o yimɓe no woodi neɗɗo andaɗo no woodi kadi neɗɗo e mo andaka haray ko noon yarata haray merci beaucoup kala anda warma no jooɗi no darde Jama TV wona ɓe kolobal ɓe daala en accala e goto kala nanda warma no hino jooɗi no darde haray merci beaucoup on jarama en mardi prochain e invité ɓe goo e nouvelle ji goo haray merci beaucoup